bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en jetti dendagal seren ɓe halifaɓe en jetti dendagal Pulaagu to woni hirnangue ha funnague rewo ha worgo sahal ha ɓaleri kala ko ɓiɗɗo pullo woni en calmini ɗum en juurima ɗum mo nani ɗiɗo gaci noon ina andi ko gaci gowɗi tawede ɗo e Piindi TV nde wonno eɗen kewi bismade ɗo bambaɗo ngana no kewɗen wiide ni hono Samba Abou juggal en joddidinoma e makko saaha jawtuɗo ñandere kono hande kadi en jottima gam yewtude Pulaagu nde wonno en mbi aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi hanenne en gadani Pulaagu weltinde ɗum en gadani Pulaagu addani ɗum kala ko yiɗi machallah Pulaagu ina yiɗi Samba kadi Samba ne yiɗi Pulaagu ɗum noon hande ala no mbatten so wona goppen o salmodire e bandiraɓe haade meɗen tigui artude e yewtere ɗum noon Samba bisimilla ma calmodira e bandiraɓe allahumma salli ala seydina Muhammadou wa sallim caggal yettude Allah e julde Nabil Moustapha ko yettude nene baba ko wowno waɗi ko hani waɗi ko waɗatano gila hanki taw hande arani waɗi Samba Abou joggal ɗo e Piindi TV wondude Dieynaba Harouna deddi Hamadi Bokko Eli Jammodi Samba jeeri Ali Biti Demba Doga ayi wiyetake de mani watti wadde wiyete kay ko wayrino wadde wiyete ñande ko yimɓe o namdi ndesan ñande fof koɓe namdi wonno neɗɗo koko yiɗi tan yiɗi dañde so ɗawama ko yiɗi ɗawama ko heewi elen ñaago Allah noon yo Allah hokku yimɓe cellal e kattanɗe e ha hitande fof mbawen jooɗade weltinde ɓe weltortoɓe en Dieynaba Harouna deddi Hamadi Bokko Eli Jammodi machallah waɗi fayida no fewi nde wonno so tawi Samba Abou ari ɗo wiyetake fotani wiyetake hanani nde wonno hakkude Samba Abou e Dieynaba Harouna deddi ko hunde ɓoyde ko enɗam gila e jinnaɓe ha rufte hande e ɓesgu he ko ɗum waɗi noon ɗum noon en jetti en jarnima hono jinnaɗo meɗen Harouna deddi so kono kadi en calmini ɗon jinnaɗo meɗen hono Abou Samba juggal machallah en beltanimomo no fewi en calmini hono mawɗo galle o hono Abou Samba Diop wonande kadi e jaggan men kaɓirɗe hono Ali Fall wondude kadi e Djiby Dieng en jejjitani denɗi men Salidia eɗen gardi ɗon hande e denɗi men mo ala fayida no fewi hono Farmata Alassane Mamadou Saydou Lay wona gewɗen wiide ni debbo mo seyi en gabaɓe walla nawtamo deysrak ɗum noon hande en gardima ɗo omo jogui ɓurɗo andirede e jebbil walla bois daɓɓe machallah en beltima ha no hannirta ni ɗum noon Samba jewta bandiraɓe haade min tigui ardude e yewtere jarama Dieynaba Harouna deddi Hamadi Bokko Eli Jammodi Samba jeeri Ali Biti Demba Doga ɓiɓɓe fulɓe kala to mbawi wonde ñooro ha Toro Soudana ha Dakar no gowmi wiide ni sa seeki reedu pullo tan ko pullo tawata toon sa tawi pullo e ɓinguel pullo ene jooɗi less lekki saɗa hokka ɗum kosam wi ɗum da ko mbayruɗa au moins kono woto wi ɗum da ka anda ɓaɗi haade meɗen yaade hay nokku mi haalta baruji tati bosiyaɓe ɓe gosani haako Oumar Amadou Seybane Hamadi Bokko Eli Jammodi Samba jeeri Ali Biti Demba Doga Oumar Kalidou Boubou Gouro Oumar Demba Idi Hamadi Bokko Eli Jammodi kono Dieynaba Harouna mbiɗa salmina so deddi bellel Djiby Bokko Eli Jammodi Samba jeeri Ali Biti Demba Doga bandiraɓe worɓe tedduɓe Demba Amadou bellel Djiby Bokko Eli Jammodi Samba jeeri Ali Biti Demba Doga kono noon aduna ko jikkeji tan jikkeji e foddeji Dieynaba Harouna en jooɗima Sénégal en mbaɗi émission o kono émission o en mbaɗanani ɗum Pulaagu Sénégal tan de saabu puniɗo fof yo ajjo wallahi ajjot e jinnaɗo jibinɗo ɓesgu ajjot enen ken ajjiɓe tan Pulaagu Mauritanie Pulaagu Sénégal
kala ɓi pullo to wawi wonde no gowɗen wiide ni ñooro ha toro Soudan ha Dakar kay ha kay haydi Haruna Bocar Diaw Haruna Bocar woni Haruna Issa Lowel Saydou Hanti bidde Paate Saydou Hammadi gueɗa di Paate Saydou Hammadi machallah a haali teddiniraɗo tigui yewtere nde hono Diaw Haruna Issa an ɓuuri wawde askindem kanko wiyete Diaw boɗejo machallah en beltanimo mono hannirta ni Isma Nduɗori Samba Sali ala Dieynaba Haruna deddi Amady Bogo ko somi pulagu ko e pulagu tan somi sa wonani pulla famata ko somi toon wallahi so ƴiƴam pulla dogani e maɗa a famata ko somi pulagu ko fasata so wona ko fasna ndiyam fasata so wona pasnuɗa ɗum ha fasi ɓi pullo kala mo wona ɓi pullo ko ɓi pullo fasata ko ɓi pullo tan wawi fasde gonga de won noon koto goƴ ñande mor waɗi morle caki joni ñande ndimangu jeegom ñande jokkollo ndimangu tullani jokkollo lattini arɗo wara arana barmina pitali kalfina ila allahu taala barmuɗo dasi mayɗo ndesa noddi Oumar Daouda Djiby kono noon Dieynaba Haruna deddi miɗa haala worɓe bosoyaɓe ba Oumar Amadou Hammadi omo Guinée Équatorial kono mbiɗa haala Diaw Hamidou Amadou Kehe Diallo Hamidou Amadou Kehe Samba Nalla Mamoudou Baba on ko ɓiyam sehilam Samba Ama Kehe Samba Nalla Mamoudou Baba aɗani mi tacci mi yeehi Seyli Babi mi yeehi to Jalli Jeerti walli walo gaysir dewal sama laamo Demba Yero Jam Diallo Abdoul Ñina e so Issa Alassane di Issa Pendel e monsieur le maire Amba baraɗe ɗiɗi ɓe mbaɗanimi ɓe mbimi Samba Abou Jugal bisimilla maɗa e Seyli Babi bisimilla maɗa ndeysan Samba Hamad Guellelje di Samba Ñaaro o wimi Samba Abou 2016 faade hikka komi gadanoɗo to Allah to jiiɗodirɗen fof mokko ma ɓiɗɗo nagui mi hokkima e noddirteɗi tano en ɗon jimi Samba Amadou Kehe Samba Nalla Mamoudou Baba Hamidou Amadou Kehe Samba Nalla Mamoudou Baba ɓen ko moƴƴuɓe Aissata Moussa walla moƴƴuɓe Amadou Kehe walla mbiya Amadou Tettou Moussa Dieynaba Haruna ɓiɓɓe fulɓe mbaddumi hikka ɓe fof ɓe kejjata e émission mumen wallahi ɓe kejjata woppuma kala dokkami seeɗa mi salmina ɗon hono so Idrissa Yero Julde Ali Moodi en calmini kadi gorko jawanɗo gonɗo to Guinée Conakry jeeyaɗo to Goulembe so tawi mi wima gorko jawanɗo tan wonko foti siftinde Sule Yatta Say Souleymane gorko mo Goulembe moƴƴo kajjata ñagadou en calmini ɗon hono bani meɗen gorko tedduɗo hono Ali Demba Idi Hamadi Bouka en calminimo no hannirta ni kono kadi en calmini ɗon hono Mudir hono Aliou Demba Guele machallah ko neɗɗo mo jiiɗen mo keptinɗen e golle muɗum e darde muɗum hannde e nder région de Gorgol wadde dendagal e dow inde mabɓe en biltiniri hen dendagal bandiraɓe meɗen tuggi kahayɗi ha to haaɗoy Mauritanie ala fof mo paltiɗen hen en calmini ɗumen en juurimo e dow inde mabɓe ɗum noon Samba hannde en jii Samba yewnanoma hannde woni Sénégal woni Mali Burkina Tchad Ghana ala fof mo noddata ham ɗo namdademi émission mono ko waɗi o wattani wonɓe Samba holto yeeydi wonɓe France kam e wonɓe Amérique kam haala mumen kaala ɓen kam haala mumen haala holko kalɗa e ɗum ɗon Samba gonga a haali gonga rawane mi yeehi Nouakchott mi yiide ɓiɓɓe fulɓe oto fof mo natɗa go'o ɗiɗi tataɓo a tawat émission men o ene doga e oto rawane noon jippimi ko so Idrissa Amadou di Kodda Thiadji tawmi toon pispa en tawmi toon worɓe fulɓe hewɓe eɓe namdo Dieynaba Haruna deddi Hamadi Bouka Ba Mamad Dembe en leydi Mali to wiyete Diatiya en eɓe nanno Dieynaba Haruna deddi Hamadi Bouka eli jammode yeeyi ha ɓooyi ni ɓe cikki mataw ko Dieynaba Haruna e Samba Abou koddi e galle goto gonga de soɓe jii kam ɓe mbiyata Samba Abou to Dieynaba Haruna deddi woni mi yewmo Dakar ha mi yeehi Walo Barak
mi yeeyi to Samba Abou Mody gala harma mbo wiyami labɗo labtuɗo joom laadumaji o tawmi ɗon so Abou Ali Mody Demba en Samba Abou Mamadou Mody en Amadou Sadio Dialagne en Moustapha Hadrani Sy Amadou Ndiaye en lobbudo ɓen jaɓɓimi so yerel korɗen e woɓɓe mo wakkani limde yiɗɓe muɗum kono hebbina añɓe muɗum tan sabu wawa limde aduna o fof ɓiɓɓe fulɓe wonɓe diaspora ma won noon wiɓe Samba Abou kam wuuro ndi tan ko wonɓe diaspora ɓe wona ɗum ko hakkillam ena e mabɓe noon toon sabu ko toon ga ɓe gummi ɓe jeehi toon koye meɗen ɓe jeeya ɓe jeehi toon saɓe ballaka tan ɓe jejjitat koɓe gonno ene wawi ni taw temedere nana toon e mabɓe yejjita ko wonno to ɓe gummi ɗo ene tiiɗi kono woni hen ma ganda hakkillaji ɗi jajani so jaa tan jadata koye keewal cikkata ko keewal woni peewal te Dieynaba Harouna keewal wona peewal sa teddini to gummiɗa ɗo sa to jaaɗa fo arta a yejjitta to gummiɗa teddina to gummiɗa to teddinaɓe gummodiɗa ɓe teddinaɓe gummiɗa e muɗum ɓe ɗum woni teddinde ko wonno mbawa yodde o heewi sikkata yoddata e bani adama tan ko mbaadi ala ɓuri wawde faɗɗude e bani adama ko gollal muɗum ɗum waɗi mbimi dimo yo reeno tati gueɗe tati yo dimo ren ɗum ko wannuma ɗum ko haalnuma ɗum e ko adduma ɗo ɗeɗo gueɗe tati dimo so reenimaɗe tan ma his ko wannuma ɗum ka baɗɗo ka fotani wadde ko haalnuma ɗum ka kalɗo ko fotani haalde ko adduma ɗo holto jahanta ko hoto mbiyeteɗa ko adduma ɗo ɗum waɗi Allah tagi bani adama waɗe muɗum gueɗe sappo gueɗe tati kañum jeeyi neɗɗo gueɗe tati kanƴe jeeyi neɗɗo gueɗe nayyi neɗɗo jeeya neɗɗo jeeyani Allah tagma waɗe ma ɗemgal maɗa a haaldata ko nafata so wona neɗɗo mo jiɗɗa sa waɗi feere ha ɗemgal maɗa loggima ko ɗemga bande en kay loggitama kono wona ngal magal wonno julɓe hefreɓe fof nen gandi ɗemgal ma kam ko an jeeyi o waɗe ma jungo ma ko an jeeyi a hokkata ko nafat a hokkata so wona mo jiɗanɗa sa waɗi feere ha memi kake janan sari julɓe hefreɓe fof nen andi jungo ma kam ko an jeeyi gueɗal tati ɓiwal ngal koye koyngal maɗa a yahata so wona to beeleɗa sa nawa ko toon kay sa waɗi feere ha naggama e galle janano sari julɓe hefreɓe fof ne andi kadi koyngal ma ko an jeeyi ɗeɗo gueɗe tati ko neɗɗo jeeyi ɗumen kadi ko dokkal panɗugal julɓe hefreɓe fof ɓe luurani gueɗe tati jeeyɗe neɗɗo Allah waɗema reedu kam jeeyma sa nani kaari ko dimo tan o haara wallahi ko haarani kam wawa rimdude wawa wonno reedu jeeyi neɗɗo o waɗema yaade farilla ko kersuɗa galle fof hersata wiide to tarode woni te a feletake ija kaari namdoto tarode o fotani wadde ɗum ala julɓe hevreɓe fof ɗuminami aduna ko waɗi tan waɗi noon e haali so waɗani haalama wontata ko fenade kaari meeɗi wadde ɗum kaari meeɗi haalde ɗum hay hunde ala ko addi dow maɗa so wona laamu Allah gueɗel tata ɓiwel ngel Dieynaba Harouna o waɗe ma ɗoygol sa fiiri neɗɗo no wawi ɗanade tan gonduɗa ko wawdemo kono sa jooɗima balɗe tati a ɗanaki yopto wonno ɗoygol jeeyi neɗɗo ɗeɗo gueɗe tati kadi kañum jeeyi neɗɗo julɓe hevreɓe fof ne gandi kadi kañum jeeyi neɗɗo heddi ko gueɗe nayyi ɗe jeeya neɗɗo jeeyade ayi Allah hokkuma noppi nande nana ko welma nana ko mettuma wonno nanɗe jeeyi ko hoore muɗum o hokkuma hinere poofa ko uuri poofa ko luuɓi holko mbawɗa hen hinere jeeyi hoore mum ayi o hokkuma miijo aɗa miijo ko boni miijoɗa ko moƴƴi ɗum tagi Allah subhanahu wa taala wi inna cham'a wal basara wal fuadu kullu minhum mas'ula nelaɗo wi kala ko miijiɗa no wayi bonde sa gollani a haalani Allah yaafi ndeysan li Aliou Sam foode julde li Samba Salif ba Samba Tumani Samba Yero Goudir Samba Yaaju Ba kono
e canki garnomi galle bamma dem mi haalde faramay so ngone tikka laamo tikka lamine khalifa wona hutta ɓitta wona duña e deppo e coodere alseyni maccu Samba gullal de balɗe mi rewi galle bamma ko warani mi mbarango hokkimi tatiri nde naan mi galle bamma o noddimi téléphone o mi Samba mbimomi naam o joni iPhone 17 mi sodanima ɗum Samba mbimomi naam o yittat minen min daro e gollude Ndiaye Ali Samba Baylo en beññum te ɗum waɗi tan ɗon kalanɗa kam ndeysan ceɗɗam de ko jontaɗo ujunnaji capanɗe joyi ba Samba Abou wat gasoil baraji 4 capantati e joyi bouteille boisson dokkal temetere ujunnaje kono albarka ɗeɗo balɗe dokkal ndimago ba Samba Abou mbimomi nam o ko min Ndiaye Ali Samba Baylo hakkude meɗen ko yidde tan wonata ɗon so hunde ɓooyi juuti noon Allah ene weela gonga ene tawa so Adama Demba yo kecco joom million ngaji so Amidou Malal yora Samba Pri Anta Moussa Samba doga Samba illo ñaabina fulɓe fernoɓe ndeɗa teddini gaynaɓe Diallo gañaɗo Amma Samba en eyyi maccugel moƴƴani maccugal moƴƴani maccugel noddi joote maccugal noddi puydam heɓani gorko maccuɗo hitande foof ujunnaje nogas ba Samba Abou albar kala ko Samba haali ina regui kala ko Samba haali ina nanni machallah en jetti ɗon hono debbo toroɗo hono Maymouna Daouda Demba Olel machallah no wonno hande émission men nde kalanɗen mo ko hutte o nildi en cuuɓ ummade wuuro ceerno ha yetti ɗo e Dakar jelli manggo e jirali kono kadi en ɓornakimo hande kono moyen ɓornitomo émission garowo so Allah jaaɓi ɗum noon en beltanimomo ha to woni debbo mo pattuki ferlo en beltanimomo nde wonno ko guiɗo men sehil men jaadiɗo men kadi ha no hannirta ni ɗum noon en calmini ɗon hono mawni men Ramata Alpha Kahel nde wonno sen ji Maymouna Daouda tan min siftina en mawni men nde wonno ko mawni men tedduɗo mawni men kadi teddinɗo en ha no hannirta ni en calminimo en juurimomo e dendagal galle o foof no hannirta ni en calminimo ɗon kono en calmini holno Amadou Sow gonɗo to Belgique kono kadi en calmini ɗon Amadou Diallo gonɗo to Belgique jeyaɗo to Fummo Guiley wondude kadi e Moussa Ba je pense que mi salmini ɗum dendagal bandiraɓe Fummo Guiley tinaɓe fof e calminama juurama e dow inde Samba Abou ɗum noon Samba jokku jewta Pulaagu a haali haala jaalal Issa Modi Ali Maliga nde Ali felli laami ko jaalalo daɗi felli laami ko jaalalo daɗi gori felli laami ko jaalalo paate no jooɓi bawɗi pay gamaji e bawtugol mbalde ngaari jinno weedu ene wiye delema daɗɗi felgo gubi jubbol mo wi looto ɗe onon yaalalɓe so janggui oɗon laamo so kaɓama oɗon luuto so goɗɗi oɗon gabbe ɗon ɓe mbi ama sam poolel dañƴo waali baba guuro ñeebo dane mo ñeebotal taltal ngaari ndimago joom mbol yara dooro luggel kuumo gamma momti goɗɗi boɗɗe e cuɓurleje koɓe ba Kadja Alpha Kahel e Baramata Alpha Kahel kono yejjitta jaalala mo lumba ligue wasa mabbare wasa gay puneje ba Abdoulaye Oumar o bonnani en dindi sen fallu ñande Touba Mbagui ba Mamadou Ile en mi tawi ɗumen ɗon ba Samba Abou bisimilla maɗa e Touba so Hammadi Abdoul Amadou di Hammadi Abdoul Tata e Sawdata Dia ko ɓuuri famɗude fof Sawdata Dia ko ɗum fuutankoɓe mbasorto komi tana almami Abdoul Kane ay aduna ko waɗi tan waɗi addu haali ɗum waɗi min hewno wiide aduna way kono dote ñiñcowo guerte yaara yeeso ha ɓoya yaara caggal aduna noon Dieynaba Harouna deddu ko coggu aduna koko sotte so Allah hokkimo coggu muɗum tan soot hay hunde ala ko ari duumade so wona laamu Allah woyde koko nattat fof koko nattat so wona ɗum hay hunde dañal nafani ɓaadi ko sunno o ko basal sa nani dañal ene nafa tan ko gollirde saabu Allah wallirde saabu Allah kono Allah wallirima saabu Allah wona dadugal hokkata wallahi so président yooɓi mintere wallahi wona dadugal hokkata mato ko arsuko tan arsuko mbo Allah waɗante nen mbiɗa salmina kala ɓi pullo Diallo Aliou Hawa Mbeke Bakel Sare Demba Diallo Amadou Abdoulaye di Amadou Acca
ɗo mbiyami miɗa yiɗi pullo wallahi miɗa andi pullo miɗa suusi pullo mbo yiɗa pullo hokkam pullo ɗo mi hoɗi ɗon ɗon miijotomi Ismaila uji ɗiɗi Diallo Ismaila Saydou Diallo Ismaila Jege ndeysaan so Mamadou Moussa Diari gorko mo kaƴon Diassa ayi aduna ko jikkeji tan jikkeji e foddeji Diallo Alassane Seydi Buulo Demba Leele donandi woori nayi payinoɗe aynaɓe nayi felle jigaji ndoma yaɓɓa jaaruje naɗo miɗa yiɗi pullo miɗa andi pullo ne miɗa woowi pullo pullo hulata pullo dogatane pullo haddata sa yiɗa pullo addanan pullo seniɓe tewiɓe ndewiɓe anduɓe fodde eyi kala mo wona pullo pullo ɓuuri ko min wi noon mi wi tan noon ko pullo tan yiya jogui ujunnaje sappo an aɗa jogui ujunnaje nogas ne andi aɗa jogui ujunnaje nogas garda e mun jikki teddinma e sappo muɗum hen sa faye yadde itte hen ko Allah yenma tottuma kala mo wona pullo wiyata gonɗa koye funtude ɗum ɗum waɗi ya rasulallahi o wi ikramu dayfu walaw kana kafirun teddin koɗoma hay sinno ko kefeero ɓe mbi e Mouhammadou koko tagui mbiɗa to man kana yuminu billahi wal yawmil akhiri la yajuzu muwalatu man hadallahi wa rasuluhu walaw kana aqrabu qaribin wa dalilu qawluhu taala la tajadu qawman yuminuna billahi wal yawmil akhiri yuwaduna man hadallahi wa rasuluhu walaw kana aba'uhum hay soko bamma aw abna'uhum aw ikhwanuhum aw asiratuhum ulaika kataban fi qulubihi iman wa ayyadahum bi ruhin minhu yudkhilukum jannatin adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abadan oyiɗa ha saabu adday fo yuutiɓe reski yuruhal zunuba qawmi kono sono ara ardata koye arsigi muɗum kono sono hoodata koye bakkatuji jaatigui ayi o wi jimodire dokkodire ndaya albarka wondi hay hunde ala ko ari duumade so wona laamu Allah ko dimo bakilo anda ɗum waɗi kodda Adama Aissa Elimane Séré Sama Demba Ali Moutar Oumar Moun Saydou Ousmane Rigat Mouhamadou Abdourahmane hamme gala gueɗa miija Samba Ali ilo yelade jaɗe sadige sangre boɗowal ma kam siftori ɗon nafa bamum takara mamum ha wallahi cinkude yonna debbo tan Dieynaba Harouna a meeɗa yiide cinkude ɓeydi debbo cofdam ala so cinkude sofnima tan a yoɗano mi sikki ɗum wonko mbinoɗa de a wino debbo so waɗi debbo soli waɗi farde so mbowir soli waɗi farde hay ɗum gasani seɗɗiri ɗum tagui mbi tomi joddima e Saydou Ba mi wi no so wiyama rewɓe fof poti wono e funta aha gonga kadi ɗum a haalino ɗum alay saago kalda min noon ko sermi ɗum mbiɗa debbo e defo wona goto ko heewi ko defo wona debbo o tampino hoorema wallahi wona kaddoriɗo nana fof wiya debbo ko heewi no NOTRE o inde ndewago ko heewi no NOTRE o PULAAGU kono taw jikkuji PULAAGU o fof ala e muɗum ayi Allah wanna ɓi pullo sa woni ɓi pullo poɗɗa ko fewnuɗa fotani bonnude kono mbiya ka ɓi pullo ka ɓiidimo nana jomum fiito becce wiya mi wondi komi ɓiidimo kono noon ƴewata ko bonnude koka fewnani ayi ala a yeddodiri e Allahu subhanahu wa taala wallahu halaka samawati wal ardi wama baynahuma fi sittatin ayami e nder balɗe jeego wama fi hinna wama baynahuma gayna o waɗa hunde mbiyaɗo ittu ɗum ala kono noon mbiɗanmi ko heewi ene wiye debbo kono ɓe gona gotum Dieynaba Harouna deddi a tawat debbo ene jibina e galle ene mawni e galle o rutto o rese e galle o doga mission wadde galle aɗa andi ko gorko rendinta galle kono mission galle o darade ko debbo darinoto debbo jogui galle ne wonno kala ko wonata e nder galle ko debbo reeni ko debbo reeni ko debbo tagata hay sukaɓe kafa bammun en ko debbo tagata sukaɓe ha kula bammun en debbo tagata ha sukaɓe jogo jurmaji e jinnaɓe muɗumen ko debbo kadi tagata ha sukaɓe jewo bammun en
ɓe mbaɗi réussir ɓe darni galleji ɗi ɓe gaddama nannama e galleji ɓe puusi galleji ɗi ɓe pokkiti ɓe jeeyi ndeka so ɓe mbiyama gotum wona en funtaɓe wallahi ɓe gona gotum heewi noon nde kalmi haala ka ko heewi namdimami Dieynaba Harouna ene sikka enen jaari banggueji goɗɗi mata ko nondani kono ala koko laaɓi kalmi gonga a wino kadi worɓe potani wallahi ɓe jooɗo worɓe sappo jooɗo worɓe sappo no mbifa ɗumen so wiyama bahe ɗe fof poti won hen funtaɓe wallahi bahe potani so waare darima temedere waare rewi caggal muɗum waare jooɗima temedere waare darima ne rendi ɗum waare fokkiti temedere waare rewi caggal muɗum waare jooɗima temedere waare hocci tafiyaji ɗe mbifa ɗum so wiyama bahe ɗe fof poti won hen puntaɓe wallahi bahe gona gotum wallahi ko wona ko jibina fof ko wiya yo mawnu inde fof mawni inde mawnino moƴƴir ko heewi wiyama yalla wurno barkina wurni kono barke o tawaka so ɓiɗɗo jibinama wiyata ko yalla wurno ɓuttiɗina yalla wurno tawno ala wonno wona manggu woni barke sinno ko manggu wonno barke ɓokki nawata barke leɗɗe fof Dieynaba kadi ɓuuri yewede kono so yoori defirtake so duppama ƴulɓe muɗum mbawa wadde hay atay wallahi sinno ko manggu wonno barke barigal ndiyam yeyata ko bujjo e men kelde kanke yeeya temedere ujunere wallahi gonga celluɗo sinno ko darde wonno barke duɓɓi nawata barke leɗɗe fof kono ƴeew duɓɓi sa wiyata aɗa ñallinayi ɓuuɓiri muɗum gueɗe ɗiɗi ñalla wadde ndewmi tekel walla ñalla soppinade e ladde wonno barke ko hunde mawde oɗum fayde noon e arjigue wona gotum wona gotum barke arjigue ene ɓaɗodiri kono wona gotum barkinɗo ene wasa tawa ala ko ñaami mi wiyani basɗo fof nde ko barkinɗo ala ne waɗi wasɓe koɓe huuɗani mi wiyani kala galo ko kuɗaɗo ala ne waɗi alɗuɓe kadi taw ko duwannaɓe mbimami ko galo ene wasa barkinɗo ene wasa galo ene huuɗe kadi saabu sa daari Mouhammadou ɓe mbi yimɓe tagga koye inde makko kono ala mbimi yimɓe ɓe tagira ko inde makko mi haalino ɗum to 2 soto yimɓe taga koye inde Mouhammadou kono ɓe tagiraka inde ɓe tagiraka sibabude Mouhammadou so wattinomo hirtotako so hirtima hasittako daga ɗon nana anduɓe mbi basal ko sunna dañal ko sañjo gueɗe tati so Allah hokkima ɗum Dieynaba Harouna dedde o felanima ɗeɗo gueɗe tati sa renaki o nanguma hen laamu ngaalu gandal so Allah hokkima ɗeɗo gueɗe tati ene tiiɗi ko wasata nangudema o hokkima laamu o waɗi photocopie e laamu makko hen seeɗa o tottima o ƴeewano laamortoɗa bandiraɓe maɓe ayi no ñawirɗaɓe no darodiriɗaɓe no jogorinoɗaɓe sa ma yi ka namdeteɗo ha e joom galle laamiɗo galle muɗum waɗa sikku yimɓe mayat tan de fokkiti gasi ala moni fof ma ƴeewe galle mo dokkanoɗa ya ayno holno gaynirannoɗama o hokkuma ngaalu wona golle ma dokkata ma aɗa yiya neɗɗo mo mbawɗa libde taw ɓuurma jawdi wona finde law nde wona finde nangue e hoore nde ala wona ɗum hokkata jawdi aɗanne ɓe mbiyatno mbo finata law arsigue muɗum heɓata arsigue muɗum ndar noddinowo Nayib Jama e Almami Jama a meeɗa yiide e Nayib Jama to joole pasero yeehi noddinoyde pourtant pinɗo fof kanko findinma saabu kanko luuke hoore ma salatu hayru minan nawm wallahi ko goto machallah mbaɗandi yewtere nden weeli Samba kono hojomaji meɗen gasi ha laaɓi mbaɗandi ko ɗon tan ndeweten calminen o mo ganduɗa hoore ma woni Hammat Demba Samba ɓurɗo andirede Hammadou Goral
en calmini ɗon giɗo meɗen sehil meɗen mo gandanɗa hoore ma ko bani men gorko kono ko bani daaɗo gorko mo kursinɗen hono Oumar Amadou Seybane Hamari Bouko kono kadi en calmini dendagal bandiraɓe meɗen kala to woni gila France Amérique Belgique ala fof to gokkuɗen kono kadi salminago Amérique en pawi ɗum e jungo bani men gorko hono Deddi Abou Deddi en calminimo won to Amérique en calmini ɗon Moussa Sidiya Ba on ko lawake laamotoɗo machallah e dendagal bandiraɓe fof en pawi ɗumen salminago mabɓe e ɓen ɗon ɗum noon Samba hojomaji ɗi gasi ha laaɓi ala no mbatten sowona mbaynodira e bandiraɓe mbaɗandi hawnaki men gartuɗo saaha goɗɗo so gueɗe inchallah jarama Dieynaba Harouna Deddi ko mbino mami ko tan e minen wonande haaliyankoɓe wona ko min mbaddi hikka ko fof min mbawi haaldude émission goto ala ɗum wonata c'est impossible toujours kadi ko siftinirde bandiraɓe tan ko etade tan weltinde on kala mbo weltaki hen yo andu min keɓani sago amin sinno ko sago noon yitere woyeta wallahi ko goto ɓiɓɓe fulɓe ndenten ndentinen ndentoren union fait la force wallahi ko goto ndenten ko ndenten kawriten kala to gonduɗen kawriten ɗon ndentinen ko ndentinen hakkillaji men e doole meɗen ɓerɗe men gona goote ɗemɗe men gona goote ndentinen noon ko ƴeewen rentinde bandiraɓe men ndeniren hurumaji bandiraɓe hakkundeji sagataɓe kewɗi boni ko hurumaji ɗi bonni ɗum mbattide hakkillaji belɗi judde gasata e maayo mbattidire hakkillaji ɗum tagi mbimi Samba Abou wona tan mbiɗa rewe moɗon mbiɗa haalana on ko weeli on ala mi suɓonto on ko moƴƴi e meɗon ko mi haalana on ɗum mi salmini fof kono mi salmini Amérique naaɓe Abdoulaye Mamadou Isel Abdoulahi Demba Diafe mi wawa parde mi haalani haala maga bari mane Dialor ba Deya Ndulla bari Oumar Cheikh Mamadou Amadou Mamadou Mamoudou mbiɗa salmina ɓe fof mbiɗa salmina kala mbo kalmi inde mum e momo haalani inde mum gande ko neɗɗo way noon neɗɗo timmani wawa haaldude e yimɓe fof ɗum noon kadi hojomaji ɗi juutani Samba ne yiiɗi haalde hewɓe kono heƴata hande oɗo émission noon hawnaki men gartoy ɗo saaha goɗɗo tawa koko ɓuuri yajde so Allahu jaaɓi ɗum noon bandiraɓe e fulɓe en mbi aadi bil aadi tan salade aadi ɓuuri fuldude aadi wadde aadi meɗen e dingiral pulaagu ko ñande wonde so gueɗe ñaawi